gonɗen ɗo ko Weyndu Bossiyaɓe, ko juma Weyndu Bossiyaɓe gonɗen ɗo henna, ko hokkude yimɓeɓe kabaruji ko fewti e Weyndu Bossiyaɓe, machallah. Mashallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗo en naati e nder juma he Weyndu Bossiyaɓe gonɗen ɗo. E alhamdulillah rabbil alamin. Allah wiyete ko kala jibinaɗo tan ko yo Allah wurnu. De wonno so wuuri tan ko yimɓe fof mbaɗata hen bénéficier, yimɓe fof naftorto. E kala darɗo ɗum ɗo hande ɓaari ko julɗo ma jogo hen weltare no feewi. E ɗum ɗo ko tappiji ɗi gandanɗa hoore ma ko Bossiyaɓe fof jogorno rendude, moni fof waɗa hen ko foti wadde. E en dañi noon mo gandanɗa hoore ma ƴettuɗo volontaire woni jarlitiɗo, holno wiyete? Kalidou Samba Sebor. E ɗiɗo tappiji ɗi jeeton ko kanko Kalidou Samba Sebor o waɗiri ɗum fi sibilillahi, o lomti Bossiyaɓe fof, o waɗani Allah, o waɗani hoore makko. Gandanɗa kala ponnoɗo wadde hen hunde o wi o lomtima ɗum, kala baraji dañetenoɗe hen kanko kadi e mabɓe ndendi. Ɗum noon amin mbima an Kalidou Samba Sebor, yo Allah yo moƴƴere, yo Allah hebbin ha heewa, yo Allah kadi hokku heddiɓe ɓe dañja ko dañƴa ko, kadi ɓe jogo ɓerɗe wadde ko mbaɗɗa ko. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ko jeeton ɗo ko gonɗen koye juma Weyndu Bossiyaɓe. E hokki en hande visite o noon ko mawɗo men mo gandanɗa hoore ma wiyete ko Harouna Yero, ko kanko ɗowi en ga en gar mbaɗen visité e gadden caméra men wona seedantagal gandanɗa hoore ma kala julɗo kadi ndaara ɗum anda kadi ɗum ɗo ko waɗira sibo Allah. Eɗen gondi kadi e Demba Raki Thioy, ko kamɓe gaddi en ga hande yo en ji golle baɗaɗe ɗe. ɗum noon onon ne Allah jarama, on jarama. Amin gandi kadi Bossiyanke hande kala ɗo woni e nder windere he, so tawi o daari ɗum ɗo maw jogo hen weltare no feewi. Noon e Weyndu Bossiyankoɓe daare ɗum ɗo waɗira ko fi sibilillahi. Bismillahi fari moƴƴi kadi o so haali hen no moƴƴi. Machallah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah jarama, Allah jarama. Nan o waɗi moƴƴere, moƴƴere kadi kala neɗɗo ñemtiri moƴƴere, kala nde mbaɗɗa moƴƴere neɗɗo ñemtini moƴƴere a windante baraji. Alhamdulillah, jarama o tinnima, Allah jarama, o fewni suudu Allah, Allah jarama, wuro ngo fof weltima, machallah. nden Haroun e ane Ba Mamadou tawi won konguɗo joguiɗon hen kadi oɗon ɓaari Allah hokki en occasion e goto fof haala hen fodde ko e bisimilla ma. min yetti Allah ñola ɗum, mi yetti suka Bossiyankoɓe fof, surtout suka France naɓe ƴefti teddugal aduna moƴƴere fof mbaɗe dungal. min gon ñagunaɓe Allah yo Allah ɓeydu moƴƴere. ɗum ɗo noon ko nema mo Allah hokki en, wuro ngo ko malaɓe goni mum. Alhamdulillah, eɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydu, yo Allah ɓeydu, yo Allah ɓeydu kawral yahono Allah yo Allah barki tan mi salminima, mi salmini ɓesgo fof. Jarama yo Allah won ballo. Amin ya Allah, on jarama. Ba Mamadou minen min calminima, min juurima. So moƴƴere Allah ari wuro kadi ononne kadi oɗon ɗo
Allah ene wuuri noon ɗo jeesa amen ɗo e so moƴƴere Allah nde kadi ari oɗon tawa e ala sago kadi min beddo kadi namde amen e mon kadi min ñaago on duwaw e duwaw ndere nde fof e duwaw kadi boosiyaɓe keeriɗo ɗum noon bisimillah kucciɗɗa ɗo koye wendu boosiyaɓe hannde en jetti Allah ina min alhamdulillahi rabbil alamin tagal yettude Allah e juulde sallallahu alaihi wasallam oɗo suka baɗɗuɗani eɗen duwonomo yalla ɓeydamo moƴƴere amin kadi Allah hebbinan en hono makko amin ya Allah yalla hebbinan en hono makko amin amin hebbinan julɓe fof amin kanko sallallahu alaihi wasallam wi so neɗɗo waɗi betteteeri e juma walla jama ɗon betteteeri wetti ɗon ene rewe Allah bindol makko e baraji kene konti tan hande gasi alhamdulillah kanko sallallahu alaihi wasallam wi so neɗɗo yi salte e jama o tan yitere ma ani yiya ganda ɗum ɗo huunde no ɗum foti fof a itti ɗum a weddimo boowal jomiraɗo subhanahu wa taala ma ƴew ɓuuri mawnude e bakatoji ma ittanma enne kadi alhamdulillahi wuro ngo yo yetto Allah no feewi alhamdulillah ɗum ɗo ko gueɗal manggal wallahi ganduɗa koye sukaɓe mon ene mbaɗa noon taw neɗɗo goto tan yalta waɗani tan waɗani ɗum ɗo ɗum ɗo ko moƴƴere Allah no feewi alhamdulillah yalla jonni hono ɗum amin ya Allah Allah waɗane moƴƴere amin ya Allah ko tiiɗa ko kadi yalla waɗi hen ndiyam ɓuuɓɗam amin yalla waɗi hen ndiyam ɓuuɓɗam amin ya Allah yimɓe ɓe fuut tan mbiɗa yiɗi oɗo yo laamu tan jaratma fittanma yaade hen walla warde neɗɗo wallahi jomiraɗo subhanahu wa taala on wi kala barɗo julɗo on ko jeeyga tan woni jogdi muɗum yo Allah dan amin ya Allah mbatten hen hakkillaji men amin jarama coyi wodde kay goto ƴeew mo jiɗɗa tan ƴetta carte tan beddonɗa ni wallahi tan gasi inchallah kono mbiɗa nafanno on minen jiirima e baba mbiɗa nafamo mo jinmi o wi oɗo arani toon hankkadi natanabde ɗum kadi yo Allah dan wallahi amin ya Allah amin on jarama on jarama on jarama bandiraɓe sehilaɓe wiisi ɗo waɗi fayida no feewi e so tawino kadi en keeɓino woɓɓe foof ma ɗum ne hana kan alhamdulillahi ko ɗo joni tan yimɓe gaari e kollira ɗum ɗo dede Haruna min jarnimama no feewi e dow inde wende boccaɓe foof kala toɓe gone e nder windere nde e annene Ba Mamadou min jarnimama kadi boccanko foof jarnimama kala to ɓe goni e nder windere he ɓe jarnimama ɓe duwanimama minen fof dande ko wotere kadi minen fof ko min woni ɗo kono lomtimi ɗo ko kala wendu boosiyanke jiɗɗo moƴƴere baɗɗo moƴƴere mo waɗani fa neɗɗo ne wasa wadde moƴƴere taw ne yiiɗi wadde baɗɗo o e ganniyiɗo e jiɗɗo so dañi waɗoyde o minen fof min lomtimamaɓe pour jarnade on ononne darde mon ɗo enne e wendu boosiyaɓe min ñaagi on tan ko duwaw Allah jarama on jarama wallahi min beltima boccan ko fof beltima kadi Allah waɗi min ngal ɗo jama ko sabu woynundu adan daga ngal innide nasirullahi wallahi nde woynundu waɗa yimɓe ne ɓiyo ko niɗudarde mbimi ala nduɗo ko ballal Allah tan ko nasirullahi wallahi cooni mbarga e sukara pour inde mayru alhamdulillah legal ngal yante ha juma ka ko noon innira alhamdulillah amin jetti Allah min mbayta minen jiidima e baba tabarakallah machallah hay hunde guila Allah waɗi ɗum alhamdulillah alhamdulillah machallah tabarakallah machallah Allahu akbar ko ɗum de yooɗi machallah tabarakallah alhamdulillah on jarama amin ya Allah amin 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 ya Allah amin amin barakallah machallah wallahi feewi amin amin machallah on jarama sok eyyi sok machallah